yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV on calminama on juurama kono kadi on beltanama on mbiyama no kewɗen salminirde ni tan e ndeɗo yewtere Wolel Pindi TV ɓe hen jaam waale mon ɓe hen jaam weete mon ɓe hen jaam ñalle mon ɓe hen jaam hiire mon moni foof e saaha mo woni o salminama e on saaha tawi ko salminago wondugo e needi e neware caggal salminde juurade ko bismade on e yewtere men Wolel Pindi TV e oɗo alkamisa hande 19 lewru septembre hitande ujunnaje 2024 bandiraɓe caggal nde jettuɗen Allah en juule nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam nde keɓɗen kadi hande fartange artude ngam ɗowande bandiraɓe nde ɗo yewtere kadi tawi kadi ko e jamma mo ganduɗa ko jamma mantiniɗo gummiɗen machallah jamma mawludu yettere Allah noon no feewi en garti hen e dow jaam kono kadi bandiraɓe foof ina kadi e jaam hayso woni noon terɗe ɗe ha hande kadi won hen ɓe garani hande eɗen gondi ɗo e Mohamed Ndim mo ganduɗa kañumne machallah ne dari darde fayodinde en calminimo en calmini dendagal ɓe ganduɗa ɓe kañumen goni wonɓe galle o guila e gardiɗo tan ha heeɓi keɗɗo less en calmini wonɓe ɓe to régie jobbo so wondude Ali Fall kono kadi en calmini Djiby Dieng to banggue caméraji ɗi bandiraɓe yewtere Wolel Pindi TV arti kadi en gaddi lowdi men hayso woni hande noon kam ma bandiraɓe jaafo tan nde tawno lowdi ndi ne ussi no feewi sababude terɗe meɗen ha hande won hen ɓe ganduɗa ko yanoɓe mawlud gartani taw hande noon gadduɗen tan ko éphéméride so tawi en gayni éphéméride ma en paw hen kabaruji nder e caggal leydi so ɗum ɓenni mbawen fawde hen ko ɓuuri mantinade e ko kelle gadane jayndeji leydi men dawri hande yadude hen Mohamed Ndim ko ɗon mbawaten addude konngol meɗen mbaynigu mbawen kadi waynodirde bandiraɓe ha saaha goɗɗo so hawri e welede Allah ko adi foof haade men natande bundi yewtere meɗen en calmodirtu e Mohamed Ndim dokken mo kanko o salminira e bandiraɓe yeeɓiyankoɓe ɓe Mohamed a salminama a juurama a yewnama no feewi noon min ɓuuri calmini dendagal hettiyankoɓe haalirde Pindi radio kamɓe fof kuuɓal en calminiɓe eno mbiɗa ni également que gandi ummiɗen koye yontere nde ganduɗa Sénégal foof walla mbiyen aduna foof mawni ni jamma jibinede Rasoul sallallahu alaihi wasallam Sénégal ne enen muti e gon maayo no feewi no feewi no feewi e ñagade kadi kala ko duwa yo Allah jaɓan en jaɓano amin ya rabbi kono allahumma amin Mohamed Ndim kono kadi en ñaganima bandiraɓe en duwanumi ɗumen kono kadi en ñaguima ɗumen duwaw nde Allah hokkata en tawtorede oɗo saaha mo wuude so hawri e welede Allah Mohamed a yeehi no mawludu holto mawloyɗa an alwar halwar janɗa mbara walani ɗanade kam ala min no ala minen ko min yimɓe jamma en si ha ɓuuri tengdude oɗo ñalawma en mbaɗat ko mbiyata ko a waɗa profite o vraiment en mbaɗi gammo to Halwar e vraiment kadi woni gammo baɗɗo fayida en dañi kadi weltare Dakar Halwar mo Allahji Seydou Nourou Tall andi so mbi Halwar tan ɓe mbiyata ko zawi Allahji Seydou Nourou Tall ko toon mbaɗɗen mais kadi ne jeeya e contexte oɗo ganduɗa c'est particulier en jii ɗo waɗanno ɗo koko dirtina saabi ɗum ko travaux ji waɗande juma mahreɗo ɗon o on kadi ma won occasion wadde lancé un appel solennel dendagal yeeɓiyankoɓe fof goto fof yo mbattu hakkillaji mabɓe e juma ka sibu oɗo mawlum ene jeeyano e rogere nde ganduɗa koko heeride to banggue julɓeɓe ne mbawata wadde contribuer beela mbawen gaynude juma ka e jaam nde tawno ko juma Saykou Oumar noon ko Saykou mo diine voilà hunde wadde fayida Mohamed mawluɗo o no yaari par rapport e rawane sa ete mawlumo way andi Halwar kam so tawi tan ko Allah
so tawi ko toon ko diine adduma a waɗat diine ma ha no jiidirɗa ni yimɓe kadi gara koota e dow jaam en waɗama mawlum e vraiment en beltinima kadi imam ceerno Saydou kañum ne waɗi hen men ganduɗa ko jumpande pawdinde banggue wonande yewtande en ɓuure o mo ganduɗa ko nelaɗo yewtande en kadi to banggue gurnameje men hakkude men surtout neɗɗo e jinnaɗo mum o arti hen à part ɗum ko artude juma ka golle ɗe en jii toon kadi taniraɓe nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam galle Chérif Abdoul Moutalib wayino wayanno tan mbiyen wayino wayanno ɗum noon yo juut kadi yo Allah hokku en tawtorede o saaha mo wuuri ɗum noon en jahade générique joni joni garten gadden éphéméride. Éphéméride du jour woni ko ɓuuri mantinade e ko jolno e ɗiɗo duuɓi ɓennuɗi e 15 septembre Mouhamed. alawma tawti bandum no mbiruɗa ni 19 lewru septembre hande noon en diwat ɗo woɗɗi jehen ƴeewoyen 19 septembre 1924 hitande ujunere temedde jeenayyi e nogas e nayyi nden ɓe garti e oɗo gorko mo ganduɗa ko jibinede o ganduɗa mo ɓe mbiyata Jean Baptiste Colin. Jean Baptiste Colin noon meeɗino wonde kadi ancien ministre secrétaire d'état secrétaire général de la présidence de la république. Jean Baptiste Colin so haalama hakkillaji foof duttowo mo ganduɗa ko Mamadou Dia kanko Jean Baptiste Colin mbiyenne kadi caggal jangde makko toon to école nationale de la France mo d'outre-mer o waɗi kadi ko yete ko jangde to banggue wonande école des langues orientales. kanko Jean Baptiste Colin mbiyen ni o heeɓino ɗaɓɓude ko yete ko nationalité sénégalaise o woni ɓiɗɗo leydi Sénégal naajo kanko Jean Baptiste Colin caggal nde o golli e to banggue wonande administration ji colonial Cameroun ko ɗo e nder leydi Sénégal o wattindi kanko Jean Baptiste Colin ne wayno hawre ladial ko jere 17 lewru octobre 1993 hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi e tati toon to Bayo ɗum koye nder leydi France tawi noon o yaari koye duuɓi capanɗe jeegom e jeenayyi kanko Jean Baptiste Colin benni o artira ko ɗo e nder leydi Sénégal tawi o ubba koye oɗo nokku mo mbiyata Jafat noon ko toon to Kaolack nokku mo ganduɗa woɗɗani ɗon ɗo ganduɗa ko gendi debbo makko joom suudu makko biyeteɗo Mariane Turpin ɗum wonno koye hitande mbiyen ujunere e temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi e tati 1993 sohna Alima en ƴeewoytu 19 septembre 2005 ƴeewen 19 septembre 2005 mbiyen ko nden justice Belgique wanno délivré tawi noon ko wadde mandat d'arrêt international tawi noon ko mo ganduɗa ko Hissène Habré kanko Hissène Habré mo ganduɗa o joɗinoma e jappere laamu leydi Tchad 1982 ha 1990 kanko mo ganduɗa ko Hissène Habré caggal nde on mandat d'arrêt international mbiyen noon o rewira koɓe nden ñawore yani e makko ɓe kolliti noon o rewira ko yiyete ko crime contre l'humanité crime de guerre acte de torture et violation grave du droit international et humanitaire mbiyen ni koye on ñalawma Belgique windi ɓatake leydi Sénégal nde waɗata extradiction wonande nde o artirte ɗo e nder leydi Sénégal koye on tumani men on ñamma leydi Sénégal kañumne waɗimo ko yete ko placé en détention o nanga ɗum hawruno koye 15 novembre 2005 kanko Hissène Habré ñalawma tawti bandum en ƴeewoytu 19 septembre 2012 nden parlement mbiyen assemblée boowal gendira leydi Sénégal yadude e Sénat tawi ene tawe toon ko ɓuuri temedde ɗiɗi capanɗe joyo neɗɗo nden noon ɓe mbaɗi congrès o ko beele wawde ha joni mumtude ko yiyete ko Sénat mbiyen e nder temedde ɗiɗi e capanɗe joyɓe hen temedere capanɗe jeeɗiɗi e jeegom ko kañumen jaadi hen ɗum saabi nde wayno nden fodore nde Sina walla mbiyen on suppression ko nden tigui o laati tawi kadi ɓe iturino mbawen siftorde ko yiyete ko poste vice présidence de la république mo ganduɗa sosono koye 2009 mbiyen ni on vice présidence de la république meeɗa kadi waɗede occupé Sénat mbiyen noon waɗano créé koye 1999 waɗa supprimé momta koye 2001 artira e 2007 ɗum noon wonno ko e 12 septembre 2012 nden tigui kadi e laamu Macky Sall artiri wonande on poste mo ɓe mbiyata no waɗi supprimé mbiyen on Sénat
en ƴeewoytu 12 septembre 2022 nden ruti El Hadji o mo ganduɗa ko biyeteɗo El Hadji Moustapha Gueye kanko El Hadji Moustapha Gueye woni le président de l'association des imams et oulémas du Sénégal. Kanko El Hadji Moustapha Gueye ne wani mbiyen ha joni kadi o juɓɓintunoɗo émission ngana mo ganduɗa ko ketterenoɗo aljuma kala on émission mo ɓe mbiyat lettre musulmane ɗum noon ko toon to mbiyen saktirde gendire leydi Sénégal RTS. kanko El Hadji Moustapha Gueye mbiyen o yaruno koye duuɓi 85 ɗum woni ko hawri El Hadji kanko El Hadji Moustapha Gueye mo ganduɗa ko gandaɗo tigui e on émission mythique mo baɗannoɗo toon to RTS mo mberno lettre musulmane dans les années 1990. sohna Alima ko ɗum tigui gaddunoɗen hande to banggue éphéméride ñalawma tawti ñalawma bandum no mbiyata noon Allah jarama Mouhamed Ndima humpito ngo laaɓi rewi lawol kono tan en pawat feɗenu meɗen e 12 septembre 2012 ɗum noon jobbo to banggue rési o so tawi on heeɓi 12 septembre 2012 eɗen gandi ko nden woni nde suɓaɗo toon to assemblée nationale e sénat ina wayno ɓe mbaɗi ɓe ndente congrès ɗum ɗon ko gam suɓade e ko yowiti e ittugol on sénat kono kadi e cukko hoorejo leydi ina wayno noon temedere e capanɗe jiiɗiɗo e jeegomo e nder temedde ɗiɗo e capanɗe joyo ko kañumen keeɓi yaadude e oɗon fannu ni woni ɗiɗo fannuji ɗiɗi itta ha laaɓi ɗum ɗon noon Mouhamed hawri koye oɗon cukko hoorejo leydi ina wayno kañum kam heɓani ni hebde wodde ɗum woni ko ɓuuri mantinade e 19 septembre 2012 holko beddotoɗa e on fannu. e aɗanni poste sénat kam ko mbayde sénat ko ɗum ɗo jawaɗo no fewi par ce que kaldi ɗo joni sénat andi nden kamɓe assemblée nationale kamɓe ndendi ɓe mbaɗi kamɓe foof congrès wawde ittude ko yiyete ko wadde supprimer sénat nden kadi ciftoren waɗino dillere no fewi ɓe ittori poste vice présidence de la république mo ganduɗa meeɗa waɗede occupé no mbiruɗa ni artira en 2001 waɗa supprimé en 2007 kadi artira donc nde Macky Sall kañum ne ari itti kadi poste o yetti wonande ko yiyete ko sénat waɗa remplacé noon institution ji ko wayno haut conseil des collectivités territoriales kamɓe conseil économique social et environnemental nden Macky Sall yetti ɗum en 2012 kañum ne yi ko wawde wadde réduire walla important sénat so tawi ƴeewama ala gartam no fewi ɓe mbaɗino remplacer les institutions ji ɗiɗi woni haut conseil des collectivités et conseil économique social et environnemental donc sénat kam ɓe mbayide ɗo e leydi Sénégal ko hunde nde ganduɗa ne ɗum hayso tawi ko wayno sa ƴeewi exemple ko wayno France sénat ene jogui hon responsabilité ji mawɗi ɗi mbawi gollude eyyi ɗo noon kam sénat eɗen mbawi wiide ko ɗum poste politique de 2001 2007 2012 ɗum foof vraiment kani woni koye ko mbiyen koye blanche tan mo ganduɗa nanɗon tan noon Mouhamed Ndima ɗum noon hande o hawri ɓe ganduɗa kañumen goni ardiɓe hesɓe ɓe kañumen ne ƴetti pellital ittude ɗeɗon gollorɗe ɗiɗi ɗe mbiɗa joni woni HCCT wondude conseil économique social et environnemental ɗum ɗon noon mataw ko noon tan tawde woni laamu ngargu fof ma won ko itti woda kadi ko watti ɓeɗon e mataw moftanen ɓooyi tan ƴeewen holɗo fayaɗo inchallah so hawri e welede Allah ɗum noon Allah jarama Mouhamed Ndim e joni bandiraɓe en jahat rési garen e kabruji. kabruji meɗen hande kabruji nder e caggal leydi Sénégal ko adi foof gudditirten koye alhaali ɗiɗo sumgoji ɗi ganduɗa ko sumgoji législative woni sumgoji sarɗiyankoɓe ɗi ganduɗa ina tijja ko ɓooyani so hawri e welede Allah saabu noon ko ñande 17 lewru novembre tigui woni ko eɓɓa tawi ƴettigal ɗon pellital ko hoorejo leydi ndi président Bassirou Diomaye Faye e ko yowiti oɗon fannu noon o erima on jagorɗo mo ganduɗa kañum tigui tambi kala ko yowiti
e nden ka leydi ndi tawi kadi ko kañum tigi woni tambiɗo ɗiɗo sumgoji nde toppitto e oɗo saaha kay wawa yewtidde e kala ɓe ganduɗa ko kamen tigi goni sénat woni kay commission électorale nationale autonome kono kadi e ɓen ɓe ganduɗa kamen tigi goni tambiɓe dawrugol ngol ha kadi e pelle ɗe ganduɗa ine tigi en dilla e oɗon fannu beele tan sumgoji ɗi ine ndewa lawol no hanniri ni kanko hoorejo Bassirou Diomaye Faye o haɗani ɗon o erima laamu ngu kamenne e fof nde toppitto beele tan ɗiɗo sumgoji ine ndewa lawol no hanniri ni tawa kay watta hay mukuña goto jehen to Touba nde tawnomo haali kabruji hande e nder leydi Sénégal haala leydi Touba sababu nde toɓoli ɗi ganduɗa jippima toon tawi gaddi caɗele mawɗe saabu noon gagani galleji ɗi ganduɗa joolima e ɗiɗo toɓoli ɓen ɓe ganduɗa kaɓen goni pittali kadi ina wayno keddima hen hani e oɗo saaha ine liime fodde pittali tati ɗi ganduɗa keddima e ɗiɗo toɓoli e nder ɗum noon mo ganduɗa kañum woni Serigne Mountakha Mbacké ganduɗa kañum tigi woni halife général des mourides kanko kay o yaltini enveloppe tonniɗo e temedde 2 millions e kalis CFA ɗum ɗon ko gam wawde wallidde ɓen ɓe ganduɗa kamen tigi goni loriɓe oɗon fannu e tugnade noon e kabaru keɓaɗo ummorade e porte parole halife mabɓe oɗo kalis o totta kay ko ɓen ɓe ganduɗa kamen tigi goni association Touba Ca Kanam kono kadi e wondude e dayira goɗɗo mo ganduɗa ine dilla e ɓamtare Touba ha kay e daranade ɗumen e ko nandi hen kona ɗum to Mbour toon ne tana mawɗo waɗi toon ɗum ɗon noon koko yowti e ko ganduɗa kañum tigi woni ɗanle e ndewani e lawol e nder ɗum noon ɓen walla ni ɗen pelle ɗe ganduɗa kamen tigi goni dariɓe oɗon fannu ine wayno de ɓe darima lang ɗum ɗon ko gam tan wawde yuɓɓinde seppo deñgo e aljuma janggo ɗum ko gam wawde ruttude ɓeɗo teddugal ɓen loriɓe e ɗeɗo laaɗe e siftinde noon toon to Mbour ene wayno pittali kewɗi keddima e oɗon fannu tawi ɗum foof ko e ɗanle ɗe ndewani e lawol kabruji caggal leydi gudditirten ko toon to dowle Guinée toon de e oɗo saaha ina wayno fawgo jungo on mo ganduɗa kañum tigi woni Claude Pavie ko ninke dognoɗo e yalti toon leydi ndi sababu ni mum moddude e massacre 28 novembre et 2009 ina wayno noon jaafoɗon o fawama jungo toon to Libéria ɗum ɗon noon woni weytare mawde faade e ɓen ɓe ganduɗa kamen tigi goni pelle daraniɓe ɓen loriɓe e oɗon fannu to Burkina Faso fedde nde wona laamuyankore e Human Rights Watch kamɓe noon koɓe daraniɓe hakkeji bani adama kamɓe kay ɓe kolliti e communiqué moɓe jaltini wonde noon eɓe jogui kulhuli mawɗi e nde ɗo hitande haade kay wonde hitande ɓurde musde e pittali heddade toon to banggue civil en e cimtol ngol ɓe jaltini oɗo alarba hanki noon ɓe kabri wonde janguli wadboni ankoɓe jooɓima toon ko ina ɓuura pittali 26 ujunere e hareli togui hitande ujunaji ɗi e 16 faade hande tawi noon fodde hen 15 ujunere e temedde joyo kamen ko guila e coup d'état bannoɗo toon e hitande ujunaji 2 fedde nde noon habri kolhuli muɗum ina mawni no fewi toon e gurdam ɓen civil en wurɓe toon gayniren kabruji ɗi toon to walla ni mbiyen e fedde gotago windere kamɓe noon kamɓene oɗo subaka hande ɓe kabri wonde e résolution ɓe jaadi hen tigui e résolution mo ganduɗa kay ko bawno Israël e yaltude ha laaɓa ceer e leydi Palestine e gongol mumen toon e ko rewani e lawol ɗum ɗon noon ko ina wona hande e duuɓi walla ni lebbi 12 ɗen leyɗele terɗe fedde nde noon kamɓe kala ɓe kabri e yaadude e kala kay ko ƴetta e oɗon fannu kono kadi eɓe ketti cour international de justice ngoɗon erago assemblée mabɓe o noon yaadi hen e sumgo ngo ko ina wona 124 14 ɓe kañumen jaadani hen fodde 50 e tato kamen kay keɓani ni suɓade gasi bandiraɓe ko ɗum ɗo wonno ko gadduno ɗen e kabruji hande e oɗo alkamisa.
ko noon Allah jarama on jarama ɗum ɗo wonno kabruji ɗi gaddunoɗen hande Mouhamed Ndim nder e caggal leydi kono tan en cuɓoro hen toɓɓere wotere tawi ɗum ɗon ko alhaali ɗiɗo sugugoji ɗi ganduɗa kañumen tigui goni tijjaɗi ɗi e président Bassirou Diomaye Faye kanko kay o erima on mo ganduɗa kañum woni Jean Baptiste Tine nde toppitto wawde yewtidde e corps électoral o kono kadi e kala tambiɓe e ɗiɗo sugugoji beele tan ina foof ina wawa rewde e lawol no hanniri ni Mouhamed. sugugoji ɗi kam e mbawi betti no fewi betti no fewi c'est vrai que président o wonɗo waɗi kadi respecté to banggue wonande ko yiyete ko après dissolution de l'Assemblée nationale moins 90 jours ko mbiyat mbawa wadde organiser des élections ɗi ganduɗa en jiiɗo e lebbi ɗi tan kam heddi noon ko ɗum avantage mawɗo wonande laamu ngu surtout kamɓe hande kam ganduɗa ko Bassirou Diomaye Faye Ousmane Sonko en jii ATEL woni alliance ATEL ko alliance pour les élections transparentes yantude ɗi ganduɗa ATEL ene rendini alliance uji kewɗi e nder wonande on alliance alay saago laamu ngu wawa wadde respecté ko yiyete ko to banggue les accords signés hakkude mabɓe wonande e laamu ngu bon en jii Jean Baptiste Tine kañum holliti wonde ma ko ɓooyata maɓe mbat convoqué wonande Sénat joguiɓe tout ce qui est organisation ko way noon to banggue élection ji ɗi e ɓen ɓe ganduɗa que les acteurs politiques ɓe mbawa yewtidde bon heddi noon kulhuli ɗi woni que en jii ɓe itti ko yiyete ko parrainage hayso tawi ɓe mbaɗi maintenir caution 15 millions mais eɗen kuuli ko yiyete ko l'inflation des listes ɓe ganduɗa ko yohoɓe to banggue aɗa andi so tawi hunde ala tame e wattake trié donc en ganda holno foti hande donc aɗa andi kamɓe mbi ko parrainage ala kamɓe mbiti parrainage mais noon 15 millions o kam ɗon mais 15 millions aussi par exemple min joni so welama mi yiyan komi candidat jaham koye sous la bannière par exemple de Aar Sénégal walla République des valeurs walla Buntubi ɓen nawrami donc so tawi ɓe mbaɗiri ni sa renaki quand même min dañ inflation des listes manam yohoɓe ɓe maɓe kewte ɗum ɗon ko avantage wonande kamɓe hande ɓe ganduɗa ko wonɓe pouvoir par ce que ko avantage mabɓe wonata heddi noon ko hol peut être d' après congrès mabɓe hakkude le ministre de l' intérieur e ɓen ɓe ganduɗa ko les acteurs politiques e société civile o peut être ma won accord uji ɗi ganduɗa ko jaltuɗi to banggue dépôt liste uji kam déjà fuɗɗima e déjà en nani ni to banggue information ji kamɓe guila nde président Bassirou haali le 17 novembre elle ko nen kamɓe puɗɗi liste mabɓe eɓen mbaɗa confectionné hani elle ɓe kamɓe mbaɗi close liste mabɓe hayso tawi nder yimɓe e mbaɗa murmuré est ce que Ousmane Sonko est éligible ou pas kamɓe kam ko mbaɗatno parité ɗum ko avantage mabɓe tan wonata en jii ko ɓuuri ko hamnade kadi ummiɗen ko élection ji woodi ɓe ganduɗa guila ummi élection ji présidentiel en nanani ɗumen ko wayno Déthié Fall en Thierno Alassane Sall en e woɗɓe mo ganduɗa jeehino élection en nanani ɗumen ha joni donc ɗonne kadi ko hunde peut être bon Déthié Fall e Khalifa Sall ñimmiɗe Khalifa Sall en waɓe no Mame Boye Diao en ɓeɗo Idrissa Seck ha joni yimɓe nanani ɗumen te ko lewru tan eɗen mbawi yiide walla ko 10 jours jomumen jogui pour wadde dépôt ji liste mumen maɗum hamno seeɗa te ɗum ɗon ana ɓeydo ñoosade ana ɓuura wonde avantage wonande parti au pouvoir Diomaye kam e Ousmane Sonko e ɗum noon koɓe mbiyata kamɓe kam ñoosima mbo sikki tan ñoosoraki ɓe par ce que so tawi no ñoosorinoɓe e yiyandam raɓɓere président omo jogui fartange wawde wadde ɗum ha ɗo e hedde 12 décembre ene ko nandi hen mais so tawi o waɗiri ɗum ni anticipé te kadi ko kanko fewji feere nde firti ko kanko yimɓe makko fewji donc kamɓe kam so tawi won hen ɓe keblaki mi sikkani kamɓe kam so tawi anani hanke conseil des ministres o waɗi 2 décrets par rapport et les sièges des députés donc ɗum ɗon nan ɗon donc kamɓe eɓe nayi ɗo ɓe jabɓi ɗo kamɓe mbeɗen jaa eɓene gollo ko enen kay walla ko les opposants ɓe ganduɗa hande wonɓe dawrugol ngol to banggue lundiyankoɓe et surtout yanoɓe élection présidentielle ɓe danaka ha joni holkoɓe gone wadde chamaye less en ganda kono kam eɗen gandi oɗo kam même no jiruɗen ni oɗo parrainage mo wodani eɗen kuuli kam lisuji ma heew
e ɗum ɗon kadi ma hokku avantage mawɗo wonande kamɓe parti pouvoir te Ousmane Sonko wongo halno ene yaaji kono en moftanto ɗum paamen paminet tan so hawri wala dal Ousmane Sonko wongo halno wino ko laamu fota dañde surtout jooɗiɓe jappere potani dañde majorité à l'Assemblée nationale hande o de yar wona mo yilo voilà donc joni hol peeje ɗe poti wadde kamɓe les opposants surtout eɗen gandi kam han eɓe nayi alliance uji ko way noon Mohamed moftan ɗum paamen pamminen ɗum no wadde ha vendredi so Allah jaɓi yen tongu ɗo won golle goɗɗe paadi en less aɗa andi ɗum noon ko ɗum ɗo wonno ko yowiti e kabruji joni en payata e hello meɗen wattindingo Mohamed paaɗen koye kabruji jayndeji ko ɓuuri mantinade e kelle gadane e jayndeji meɗen je hen seni garten ay mbimi jehen générique jehen rési jobbo wonde ko jobbo ne jooɗe dow hooram nde aɗa andi ɗum hande kadi komi jejjiɗo addande mbo kabarel ngel noon ɗum noon Mohamed hande holko ɓuuri mantinade e jayndeji ɗi hande Bougane Gueye inondation ɗeɗo kedi ɗiɗi Bougane kam Bougane de Bougane wodi quotidien goto yi Bougane ko volcan mo 3XL est ce que taw noon ko neɗɗo lolluɗo no fewi vraiment kamone so renaki tan yara o wontanta ɓeɗo jooɗiɓe longguere wulde no Sonko e maggi ni par ce que e juuɗe laamude vraiment don ɗon lundegol noon ko noon Mohamed so tawi neɗɗo woni lundiɗo vraiment yo ande holto heedi kadi daro darde lundiɗo ha mantino Mohamed jayndeji leydi men hande gudditirten koye jayde gendire nde Le Soleil Le Soleil ɓe garti koye Sanga Boto jagorɗo le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye o arti e ɗiɗo point ɗi ganduɗa hande ko ɓurɗi mantidade ko yitno ko noon e sumgoji subaɓe dental toon to bowal gendira leydi Sénégal o arti e ɗeɗo ɗanlen ndewani lawol ko mbiyata ko immigration irrégulière kono arti e inondation ji ɗiɗo diƴƴe tuɗoje kono o yamiri o mo ganduɗa ko ministre de l'intérieur et de la sécurité publique jagorɗo kalfinaro nderije leydi ndi kanko Jean Baptiste Tino wolliti noon mabɓe mbatta tawi koye jonde mo ganduɗa ko jonde Fatam Lamire goɓe jile hakkude wonande jagorgal ngal ministére de l'intérieur kamɓe sénat wondude acteur politique en beele yewtidde ko yitno ko iɗi ɗon sumgoji ñande 17 lewru novembre ene tawi e jaynde Le Soleil sohna Alima jurnoɗen jaynde rewmi quotidien inondation à Touba ɗeɗon diƴƴe tuɗoje kanko haalifo o nanni jungoye jiifa 200 millions e copreje franc CFA ɗum woni ko yaltini beele wallude ɓen jayiraɓe muññide ɗumen beele mbawa ha joni kadi dañde no gurda ko yetno wonande ɗen caɗele teskaɗe toon to Touba jayde Besbi le jour la loi du fait accompli yino ko Besbi le jour 17 novembre 2024 ɗin goni nden wonata sumgoji subaɓe dental toon to bowal gendire leydi Sénégal ɓe garti noon to banggue wonande ɗiɗo landaji cerendi ɗi mbiyen opposition o hande oɗo saaha eɓe nayyi ko yiyete ko noon wonande karallagal beele wawde ha joni wadde ko yiyete ko des alliances wawde wadde huccodirde e laamu ngu ne wayno noon ɓe garti e miijade ko wayno APR kame Khalifa Sall mo tahaw Dakar Amadou Ba mo nouvelle responsabilité kame Ceerno Alassane Sall mo République des valeurs ɗum ɗo noon ko haala tigui somi nder ɓe garti e kanko mo ganduɗa ko halifa o seigne Mouhamadoul Mountaha Mbacké 200 millions ko yaltini beele wallidde ɓen ɓe ganduɗa ko jayiraɓe toon to Touba jayde le quotidien le Khalif appel au secours kanko halifa o ewnima ballal nde laamu ngu wawata ko yaawi e ko yacci dandude ɗin ɓesguji ɓe ganduɗa ko jayiraɓe galleji ɗi ganduɗa mumen ndiyam hepti ɗumen kono kadi tato hawruɓe ladial toon to Touba ɗum noon hanki o on tatabo hawri e ladial tawi kadi ko courant masimo ɓe garti e kanko halifa o 200 millions ɗe o yaltini Bougane Gueye mo ganduɗa yani no fewi e laamu Bassirou Diomaye Faye Ousmane Sonko e Aminata Touré ko noon jayde li quotidien ɓe garti koye kanko Bougane o holliti oɗo pôle moɓe mbiyata pôle judiciaire financier ko kanko woni gaddotoɗo wadde déposé ko yiyete ko plainte o holliti plainte gaddono noon ko wadde plainte mo ganduɗa ko ONAS hakkude Cheikh Tidiane Dièye Cheikh Dieng Azer mo Jean Michel Sène wondude e ngal ɗo ndeɗo ñamade nde ganduɗa laamu leydi Sénégal ñamlimo ɗum euro bon mo 450 milliards e copreje
koppareje France CFA ngu laamu ngu ƴetti toon to FMI beele ko laaɓi kadi wawa yitede hen kono arti kamɓe li quotidien ko yitno wonande to banggue parrainage caution mo 15 millions mo ganduɗa ɗum ko ɗum woni ko laamu ngu daddi li quotidien arti hen jurnoɗen jayde source a ɓe garti koye fédération sénégalaise de football ɓe garti e match goto mo ganduɗa kawral leydi sénégal caggal on match ne wayno ministére des ministres jagorgal kalfinangal coftal ɓalli e tawi noon koye gardugol koɓe mbiyata ko fédération sénégalaise de football e yiide omo ganduɗa ko Augustin Senghor ɓe mbaɗi dépensé ko ɓuuri capanɗe nayyi e 5 millions e koppareji men France CFA Bougane Gueye Volcan 3XL ɓe garti kanko e Bougane Gueye caggal nde huccodiri e jandiyankoɓe hanki o arti yande e laamu omo ganduɗa ko Bassirou Diomaye Faye o yani Ousmane Sonko kono arti Aminata Touré nde wawata laɓɓinde hoore mum e oɗo rapport mo IGE mo ganduɗa ene wanno épinglé ɗum noon ko nde o jooɗino e conseil économique social et environnemental ƴeewoyen jande groupe Futurs Médias nde ɓe garti ko e niɓɓo mo ganduɗa ana jogori teskede walla nde teskama ni wonande to banggue procédure oɗo walla mbiyen ɗiɗo sungoji boowal gendire leydi Sénégal élection législative ɓe garti e non respect to banggue wonande ko mbiyata ko dépôt ji e ɗin listuji kono ɓe garti kamɓe l'observateur ha joni e toon to Touba kanko haalifo 200 millions woni ko walliri ɓen jayiraɓe kono ɓe garti kadi ha joni e 1,287 galleji ɗi ganduɗa hande oɗo saaha jaadi e wame toon to Touba Njoyo ɓe ganduɗa ko fawaɓe junggo ɓen yinnoɓe nawde ko ɓuuri 200 migrant wadde ɗan leɗɗe ndewani lawol l'observateur arti hen jayde Bougane Gueye Dani nde ko hen paaɗen la tribune ɓe garti koye kanko Bougane Gueye caggal nde waɗi conférence de presse o arti noon e ñaganade omo ganduɗa ko commissaire Keita nde wawata tigui accitede e tawtorede ɓiyum debbo kono kanko Bougane holli ɗum ɗo de hollita tan ko démocratie leydi Sénégal ene yatiri caggal no fewi kono arti e laamu kanko Bassirou Diomaye Faye o arti to banggue wonande joƴƴanɗe rendo ngo o arti ha joni ko yetno e wonande on plainte mo yimo wa déposé toon to pôle financier judiciaire ko yetno e alhaali to banggue ONAS o arti e AGR on scandale mo ganduɗa que directeur général Jean Michel Sène waɗi ɗum kono o arti kadi kanko Bougane no fewi e Mimi Touré mo holliti wonde ko beyel Casamance kona ɗum ko Bougane wala min jayde le verdict jade le verdict ɓe garti koye kanko Serigne Mountakha Mbacké 200 millions woni ko walliti ɓen ɓe ganduɗa ko jayiraɓe toon to Touba ɓe ganduɗa hande o saaha wama hefti galleji mumen galleji jandi kono kadi ɓe ganduɗa keeɓi gagnanɗe musde e ɗin toɓoji jawtuɗe ɓe garti e Souleymane Teliko mo ganduɗa hanki o waɗama nommé directeur général du centre de formation judiciaire jayde les échos ɓe garti koye Jérôme Bagnaki on Jérôme Bagnaki mo ganduɗa ko ɓurnoɗo andirede sniper e nder laamu Macky Sall kanko Jérôme Bagnaki ni mbiyen o wonino kadi membre de la sécurité mo APR ne wayno o fawamo junggo tawi koye ballal brigade d' intervention polyvalente ɗum noon ko caggal nde o tuuma e ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen ɓe kolliti jooɓi fitandu DG Badji kamɓe Fulbert Sambou hanki o de ne wayno kanko Jérôme Bagnaki ɓurɗo andirede sniper o fawamo junggo kono ɓe garti e ko yitno ñande 17 ñande 17 lewru novembre e ɗiɗo sungoji élection législative boowal gendire leydi Sénégal ɓe garti e on processus to banggue wonande corps électoral kono kadi nden jonde nde ganduɗa ma rendin kanko jagaɗo kalfinaɗo gueɗe nder ndeeriji leydi Sénégal Sénat kam e acteur politique en gayniren e point actu ɓe garti koye on pôle judiciaire wondude e OFNAC hande oɗo saaha ko kañumen tigui no wayno daari beele rewidade ɓen ɓe ganduɗa ko tuumaɓe toɗɗade koppareje wonande rendo ngo kono ɓe garti omo ganduɗa ko Bougane Gueye Dani yani no fewi e laamu Diomaye Faye kamɓe Ousmane Sonko kono Amadou Hott mo ganduɗa waɗi démissionné e poste mum toon to envoyé spécial mo Banque africaine de développement tawi fandade nde ko wonde gardiɗo e hoore mum point actu wi arti hen no fewi sohna Alima noon gasi halaɓi Allah jarama Mohamed ndiyima humpito ngo laaɓi to banggue jaydeji ɗi e ko ɓuuri mantenade e kelle gaddane jaydeji meɗen hande ɗum ɗon noon kañum tigui woni toɓɓere meɗen hande o walla hello wattindigo e kabaruji ɗi walla ni e yewtere nde en jahat rési tan jobbo hokka en jayde le quotidien
ƴeewen yaɓɓude hen seeɗa mbawen waynodirde e bandiraɓe jobbo addana en jayde le quotidien so tawi a heeɓima nden jayde kañumne hande o ine finiri ko yowiti e ɗiɗo caɗele walla oɗo tana baɗɗo toon to Touba e caɗele joytiɗe inondation woni kay diƴƴe toɓoli ɗi no juppori toon ni e nder ɗum noon haalifo ɓe mbi ko e oɗo saaha kay o eri o wi ko au secours ɗum ɗo noon o erima ballal no wayno noon ɓe kolliti kadi ha hande won tata bobo ganduɗa hawri e ladial e ɗiɗon toɓoli ɗum ko hanki ko heddi ko kanko Serigne Mountakha Backé o yaltini fodde 200 millions e kalis CFA ɗum ko gam wawde wallidde ɓen loriɓe kono kadi Serigne Bass Abdou Khadre ko kanko woni joguiɗo konngol haalifo o waɗi erago faade on jagorɗo tambiɗo e diƴƴe ɗe ha e pewnitgol ngol o wi tan ko c'est le moment ou jamais d'engager des travaux ɗum ɗon woni tan ko hankkadi kay koye oɗo saaha ɓe poti tan ummanade walla ƴettude pellital gollude ɗeɗo caɗele e ɗe diƴƴe toon to Touba walla tan so tawi ɓe keɓani ɓe ganda ɓe gonta hebde Mohamed eyyi bon Touba vraiment no foti daranede no fewi kadi en jii ko waɗi ko to banggue jayiyaji an mbima hedde ujunere e temedɗiɗi ko fawi ujunere e temedɗiɗi e caɓantati e jeetati galle boni hen an ɗum kadi vraiment wona hunde welde surtout to banggue inondation to Touba quand même ko hunde fonde poti waɗanede doté budget mo ganduɗa quand même ana wawa safrude ɗeɗo caɗele donc wonde toɓo ngo fuɗɗino ni premier inondation de Touba en mbino peut être ɓe mbat déclenché plan Orsec kono en nanani ha joni peut être on e koye enquête aji wona e ko way noon par ce que en jii régime ɓennuɗo o ɓe mbaɗino hen autant de milliards kono aɗa andi gueɗe canalisation kadi ko hunde wonde complexe sohna Alima puisque a wawi yide ɗiɗo milliard uji ko ɗo e ɗo min nanni ɗum ko canalisation ko des tuyaux ko way noon donc ɗum waɗi pour quand même ko way noon enquête e ko way noon wonan hunde mettude jabade no fewi kono to banggue inondation Touba quand même surtout to banggue canalisation ji ɗi koko hunde nde ganduɗa koko foti ƴewtede guila e joni heddi ko enen laamuji men enen eɗen jogui probléme laamu foti wadde koye anticiper sur le boom démographique imagine to enen joguiɗen ko lebbi tati toɓo te ɗo ni mbiyen en temps normal hande ko dañƴen lewru wona ko dañƴen toɓo tan normal wonani hay lebbi ɗiɗi wadde sen toɓonoma lebbi tati en permanence holde paaden donc en jiggotoɓe ko tan waɗi ɗiɗo jayaji no fewi wadde firti ko laamu ngu e poti dañde quand même feere holno ɓe mbaɗirta quand même ha ɓe mbawa safrude ɗeɗo caɗele surtout to banggue ONAS hayso tawi ONAS en jogui des problémes o saaha mo ganduɗa en jii probléme baɗɗo hakkude Cheikh Tidiane Dièye e Cheikh Dieng haw haalori hen ni to banggue rapport wonande probléme d'inondation à Touba donc woodi hen peut être wonko muhuñaji nana nder kanko Cheikh Dieng waɗi hen junju ha ni yoga e ɓen ɓe ganduɗa ko jeeyaɓe e Touba cikkanam e jeeyaɓe isbu en mbaɗino quand même annoncé des plaintes walla alay saago ɓe ganda o ko yiɗi haalde ko wadde probléme o ko holon hayso tawi le mal kadi e profond kono en jii ala hay siwit goto le président haalino ma enquête uddita hen kono ha joni ala hen quand même ko teskiɗen to banggue wonande mbaɗen édifié koye ɗo yarate ɗo yarate donc Touba en jii ene wiye ko deuxiéme ville Sénégal wadde alay surtout to banggue canalisation parce que canalisation ji gonɗi Touba ɗum kadi ko hunde fonde haalede koko foti laamu ngu koko foti wadde toon canalisation ɗi ganduɗa ko baɗɗi fayide par ce que Touba ñande foof ko wuuro ganduɗa wona tan koye mawnude en iya wadde laamu ngu ana foti quand même ƴettande responsabilité ji hoore mum wawa fewnude Touba par ce que Touba ko deuxiéme ville du Sénégal en même temps ko ville économique kono en tout cas ummade vraiment en tout cas ko hunde fonde ummanede so pari noon ɓe ndewi ɗo ko ɓe ndewinto rapport aji ɗi so tawi won watteɓe plein ko fewnude no jojji ko noon en jii hay kanko président de la république andudemo wonde diƴƴe Touba ɗe ko jojjande jeeyino sababu nde o yeehi toon o fodaniɓe wonde laamu ngu ma darano ɗeɗo caɗele beele ina wawa hawi men tan alima ko le président Ousmane Sonko seɗen tesko o waɗino ɗo conseil des ministres ɓe mbaɗi ɗo signé 22 accords
par rapport et les inondations ça tesko dum ko ndebe jodi tan quelques semaines après donc ɗiɗon 22 accord holto dinaati donc ɗon ne kadi ko hande caɗele ine yeeso en tout cas ko hunde musde ko hunde kadi nde ganduɗa vraiment ko mettude saabu noon ɗum ɗo ko musiba mawɗo tigui yande e ndiɗo oɗon nokku Touba no mbirumi ni tan andude mbo kanko président Touba diƴƴe muɗum caɗele ndiyam toon ko jojjande ɗum jeyno sababu o wima o ummano ɗum noon yowiti koye ɗeɗo diƴƴe ɗe ganduɗa ko toɓoli tampinoje ha kadi e caɗele ndiyam ɗam ɓe keɓata toon gam hebde ndiyam ɗam ɓe kutorto e ko nandi hen ɗum ɗon foof kadi Touba kamɓe soɓe darima tan Touba mettata fewnude nde tawno eɗen gandi kamɓe Touba naaɓe koɓe dariɓe lang a yii on halif général mabɓe o ko yaltini ko déjà fuɗɗima kadi won goomu wongu toon Touba ca kanam kañumen ko dariɓe darde lang kadi yimɓe fof ne gandi so tawi ko gonga kamɓe muritaɓe ɓe ngala jasinde oɗon fannu so yonti wadde débloqué tan ɓe mbaɗat débloqué bidi ɗum noon firti ko kamɓe eɓena daari ko kamɓe ni ɓuuri welde wallude oɗo saaha ndeke noon laamu ngu so tawi felliti wallude ɓe ɗum wonata koko yaawi kadi wonata kadi ko sattata no feewi saabu so laamu waɗi hen junngo mum doole mum no potiri ni kamɓene ɓe mbaɗi hen juuɗe mabɓe tan mboɗo sikki machallah rewat e lawol ɗum noon bandiraɓe ko ɗum ɗo wonno Olel Pindi TV e oɗo alkamisa hande en jafnima bandiraɓe noon saabu noon won rubrique aji ɗi ganduɗa ene ponno arde kono noon garani ɗum jeeyi sababu hay waktu o en dotti ɗum nde tawno Mohamed no mbirum nani taw ko fanma less kono an kam mataw elli accinani Mohamed gueɗel tan an ko haɗatma raɓɓe kinade e Olel saabu aɗa andi paminen nano fanma te wasata toɓɓe ɗe ɗe nar nattodir andi kangol goto meeɗi joɗade ha ɓooyo woyi mbima ko mbattani ko wi kanko ni o wayi min mi teyani ko nimbami ɗum noon wadde ala ko wawi hen wawa hen kadi ka journaliste sa hokkama micro alay sago kaala mamen konngol ma mbayni ko alimo ko yettude Serigne Mouhamadoul Mountaha Mbacké en jii kanko adi wadde déclenché plan makko Orsec 200 millions waɗi hen donc ɗum kam wona lawol gadunol en tesko Covid kanko adi wadde hen 100 millions donc e mbayide wona ɗo makko tan ɗum ko guila e Serigne Abdoulahat Mbacké donc kamɓe ɓe kewani fadde quand même e ni e laamu donc a haali nane Touba Ca Kanam Touba Ca Kanam foti ko wonde exemple Touba Ca Kanam min ƴewami ɗum kono ɗanniyanko men fuurankoɓe mbayi e développement fotini guilay maade école aji dispensaire uji forage uji hen saahaji ni laamu yima min tottirima on gestion o kadi jogui ɗe Touba Ca Kanam kañumne laamu ngu soɓe tinninoma tan seeɗa je crois que inondation Touba ko hunde welde yawde safrede hayso tawi mbiɗen le mal est profond Touba personne won hilifaɓe nan toon hande sa yi ɗum ɗo waɗi ene jeeya hen donc mi haalin ɗum mi haltat donc ɗum kadi aussi ne anda en jii même maggal Touba forage mbaɗanoɗo alimenté won certaines zones wajiɓe uddu ɗum donc ɗum ko haala gorta kadi bon ko yiide tan en jetti halifa o kanko kala ko ganduɗa waɗi so waɗi probléme ɗum ko wertago leydi Sénégal fof vraiment yimɓe ne jeeya hen ballal makko e yiidemo tan ha aljuma samedi inchallah samedi sawre welede Allah ɗum woni rendez-vous o ɗum noon Allah jarama Mohamed Ndim machallah humpito ngo laaɓi Allah jarama on jarama kadi bandiraɓe ɓe ganduɗa kamen batti hakkillaji mumen e yewtere nde guila nde puɗɗiɗen ha hande en jettiɓe kamɓe kala en calminiɓe en juurimamaɓe kono kadi en beltanimamaɓe kona ɗum hankkadi gasi ha laaɓi jettuɗen to banggue régie to ko Jobbo Sow Djiby Dieng en jetti ɗum to banggue caméra to banggue infographie ko Ali Fall bandiraɓe gasi ko ɗum ɗo wonno Olel Pindi TV e o alkamisa hande aadi men e Olel Pindi TV so hawre welede Allah ko altine kona ɗum aadi hakkude moon e rédaction Mohamed wirini ko aset paaɗo e pamen pamminen ɗo e nden yo jaami kisale nden kala woni men enen kala on jarama Olel Pindi koy loti do e Dakar njeeyo nango diri funange irangere woy worgon